ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa o waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi non woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 Waylo waylo Jamaan waylo waylo Jamaan waylo waylo Jamaan waylo waylo Jamaan Jamaanu waylim Jamaan Waylo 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 Jamaanu armbaylo de jaadene Jamaan waylo waylo Jamaan Uncle, tumbatin danya ne shooting mawo adan da jahamde do ngop mama da jodin do fekke mare Fatima to gesno bernam an mi halna no ama jal wadi ka ko woni kadi ne wona ne hanno daga huppuda ka minum mi do wada prépare chomci fofu mi addi plus de 15 tani Fatima ama jalo ko wadi kam ko billahi wallahi so may safaro yato ko hubbini ko bernam ko won ma noddi ama jalo ko way ko fende ko non allo wonbo mi photo no joni joni meni lawol ama jalo wayno gondo ministère dem gangal weli ama jalo noy ari rek chomci ko gaaw fay to o dari ga ngal tabal ama jalo fo jami kam ko photo mi wadat ma o wayno bi zakiza e do kadi première position wonni kam ni dum Fatima homo woni photo ni dali hali mi fotaaki ni ama jalo formatin na daro wona heta ko nyawta wona heta daro daga lo daro har andi hendo am to en daro tinno formatin wona heta ko nyawta wona heta dum ko nyawta ene fo nyawlo de process wa dem da jontan ko nen dan do tinno ko nyawta wona heta ko nyawta ala ummo wona heta ko nyawta o pari hendo wi kam yomi jengagu do mi garaw ma samo ta yomi daro rek mi wadi ni ama jalo foti kam ko tampini kam en mi ala han ko ni ama jalo noddi kam de nena ko rafande pharmacie mi ray ha pharmacie mi fo lekki mi fotti makko e do tali o talni kam do tali no barki sayidina mo kam ama jalo dal yewtini photo je Fatima seda mi yana karja ra yesam go fecci o woni kam photo kaldal nandi ko gasi ko jetti photo je rek weddi duma yeso mi mun ama jalo ay yawaati kam ay mi jetti photo je rek mi lappi duma yeso mara yo banu mi dum tous a hebata te ama jalo su jogino ma pa ko mi wono kadi kono an wadi min ñene na jahamine sum anduno ko ama jallo parata ma wiyanno mo yaram su tekke ma hay daro anda dem ngal tan weli hay daro anda photo je me tabaski he non wadi kam photo je hay goto anda photo je no re mbay no ama bonni kanje fof ni berndam de peru gesnugol nga anduda mi mun ama jaro ay yawaati kam hay mbudu mi yobani ay de mi ne hay mbudu yobani hande ko buri kam min wierno ndeysa ama jalo de sa wada mariage ma an way o ara o photo o billahi ama jalo ñare karanati ko mo wada photo maria yange mi waran dum de harata mo arde am o ara no halna ko ara tew jonni anen ngol ko koddere an ka yumma tan no red no fe dum woni dum tew ya ko mama ila illa ko reni ni hore makko boy pop
yo non ya wofu ɓe celida ay kalide renu noon ɓurno ko ndennuɗama ko jibina kadi ndenna akhiru zaman wallahi aduna gasi ɗum nulaɗo wino aduna sona gasa on mbarodirat koye moon nden noon ɓikkon moon kono mbaɗɗan waɗum foti lebbi jeego no ɓoyta jibi yewtan ɗum neɗɗo uddo place mo gila subun subaka mbaɗan ɗo dari mbaɗa kam fixé rendez vous tan goppa kam ɗo tan min manda ko tawi boy Dakar kalta goom kalte eyyi kalit ay min ko place joguimi min mi uddata place am mbiya kam hen kawɗo gila subaka mbaɗan ɗo dari pourquoi affaire o yawirta noon bammude il faut pama ayi saye mi yi boyo eyyi on heddi tan jaaha kalda e makko eyyi sa tourni ɗo premier damal galle mo keɓata sa naati tan suudu makko nana jungo nana mi haalde makko noon ha paari foof ma hen kono yaɗon ɗum ara ko an yahata min yahata toon an yahata toon hojjignama makko nen toon jeehi Fouta hay goto ala toon kanko tan seul eyyi sa yeehi noon ƴeew ko pawɗa e jungo makko hay sinno ko 100 000 kam minimum pawa ɗum e jungo makko hollum uñañ nogas yi kale ɗum ko joggu ngaari ɗum mi rokkirta ɗum ɓammoɗo jogui ngaari holɗum uñañ nogas kale mi yekitan woɗamo duut ɗum no heewi kale mais sa yiiɗi il faut mbaɗa premier jour yaada waɗede déras il faut jaltina kalis mbaɗa eyyi boyo no jari ɗum boom omo jari ɗum boom nan ɗo balcon ngaji makko e bultufaji makko foof no feewi to bamode mi parane e maɗe aɗa nan ka sehilam eyyi won boyuji goɗɗi ɗi joguimi boyuji ɗi ganduɗa ɓe mbayi kono jinneji wallay sese ye eyyi wona e guel ɗo cukalel eyyi o mat Dubai woni o wonani Dubai ko ɗo woni Sénégal ɓe foof komi jiɗɗo waddude moon mataɗo dilla affaire monakina affaire monakenaji wona affaire monakina wona haydara min komi jiɗɗomo coursin ma komi jiɗɗo gona e temps mi wona e temps mi wona e temps an certain guel ɗo cukalel tan ko heddi ko goppa e junggam o mo ando naate mawɗo say wallay kam say go ƴettumi rokkuma Allah e ɓernam ɓomi go e ƴettu 10 000 kalit 10 000 ɓolo mi yahan taw mi anda ko tawatmi toon jaggo ɗum ko coggu cakiri cakiri ɗum ko coggu cakiri ala cakiri ko nogas jara ala min koto jokku cakiram bamode jew totam kalis da min pamodir joni caggal mo nanga bultu a wimo sam naati yo nangu bultu faji cusuji ma fof mo non ayyo on nawa kam radio Top FM Rabi FM a wayri nande on radio de Rabi FM de e bamode aya ma cuulel ngel ware min ɗum tan lijjitmi hen sa yalti toon hami nawimo e boyuji keddiɗi ma tottam ko ɓuuri 20 000 so Allah jaaɓi bisimilla salamu aleykum maaleykum salam wona sohna Hadi wallahi kañum mbaɗa e tampere jam tan mawɗo wiyam bisimilla ala bisimilla aɗo ko galle ma ça va selli ɗiɗo boy kali mbaɗa e tampere jam tan mbaɗa e golle mawɗo ni kaaliɗo wino kam ndeysan nice kay mbaɗa e tampere jam tan mbaɗa e golle mawɗo mbar kaaliɗo haalnima haalam de e o haalni kam neni bisimilla sa nani nek so ko min wela kosam ceerno moodi machallah bisimilla ma a selli boy kaaliɗo yo Allah yoɓ boy kaaliɗo o wino kam noon min wima boy kaaliɗo mon ndendinta kam est ce que wona wando o wi kam ala on ko mbarodi machallah e ko kaaliɗo wino kam ko gonga ndeke ko debbo kaaliɗo waɗi kam présenté a yiide mi weltima e ma min ɓuuri weltade e tawi bisimilla merci beaucoup mbani ɓenno aye saɗa hokkum jooɗo ni mbaɗa e tampere jam tan ay boy kaaliɗo ko sehila ndeysan ko moƴƴi tan no yiɗani kam te ni o wino kam mam rokke debbo mo gandanɗa ko mbarodi a yiide aɗa andi pullo kam so hay haɗama e ladde yo mbarodi waɗi wan tukala kane no wuli seeɗa aɗa wadde étifié a yiide aɗa mbaɗa yaha wadde étifié mbaɗa yaha wadde étifié eyyi hoto ala mawɗo letto koyre ndeysan o son aɗa waɗa kam ɗo ko mbayrum wadde ɗo leltan wona selli kam aɗa mbaɗa wonde as mbaɗa wonde as hay min mbaɗa wonde as hadi mbaɗa wonde probléme tempa
gila gonnomi almud no pirtenomi defar mi ƴefta ko ton tisa ɓuri eyyi aɗa andi feɗedu kam no waɗi sensible no waɗi sensible walla mi feɗe walla ala jam aɗa no mbatten mbaɗa wonde asma kedi joni haɓi hakkala ka an woppumi haɓ sam haɓɓani joni joni nawaɗo mooro te miɗa nawaɗo mooro wona eyyo yo Allah dande ɗum na selli kam alhamdulillah machallah aɗan to nannguɗa ɗo no wiyete nanka fm a yii de wis nanngu volume o wis ala arga la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin machallah an nana titidde ala wallahi batiro viddi ala ay hade aɗan no mbatten wonmi tottuma ko gaddumi ɗo kam kaaliɗo wino kam somi yettima ɗo jom totta 100 000 mi wino noon 100 000 koko heewi mi sikkanno ko boyoñ bolle puyɗo ndeke wona boye bolle puyɗo ayi goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi o cowi ɗon sappo ujunaji nogas ni mi weltima e ko nanguɗa nanka e fen a jotta hono ala hande woɓi aɗan gila man naata ɗo 35% gardum mi ardani 100% ñande wonde mamar ɗo 100% e ala fada mi weltima no ɗo ko galle ma min jiɗɗa arde foof ar la ilaha illallah sama arti 100% ma andu mi are 100% inchallah yo Allah yoɓ moƴƴere amin ko nanguɗa ko hande wayri nangue o nanka fm la ilaha illallah hadi ko noon tan joni noon la ilaha wofmi yaha ala yaha wofmi yaha e woto wayro ɗo ko galle ma ala ɗo kay wonta ɗo wayru caggal nanka fm o no nangue wonta ɗo wayru Allah jarama jarama aɗa andi ko 35% gardum ñande wonde semera ko 100% inchallah Allah jarama ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina keewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum suku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal gam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 Cheikh Tidiane Al Maktoum yo yaw nodda 77 835 16 16 Thank you.